S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la PIN TV, on calminama on juurama beltanama no hantini ko dañi tigui weltade kuccidde moon e nder émission men miine moon émission mo ganduɗa e kala saaha mi yewtaka no hen mal wonɗon hen e banam gorko hono Kaldou Diadj kono kadi o mo ganduɗa woni Aissata Ndiaye wonde de mo ganduɗa woni Seynabou Dior kono kam foof to préparation julde woni Kaldou kam ko juulowo jawdi tan o woni actuellement o tawani heedere o salminama o rama groupe coucou kamɓe wondi mo ko kala ko dañde tigui weltare kadi huccidde moon min goy wadde caggal jutta Allah joom mbaɗe bawdi lamdo lamɓe e lamaɓe mun joom heɓan saha goto juulenaɗo mum ɓurnade windere he bajjo Aminata Bam Farmata Bintou Ya Rasulahi Tokaram nder galle famin diine aada en duwonima en ñaguima duwawno hantini en jetti en jarni équipe technique o foof nangoɓe ko ganduɗa ko woni caméra ɗi ha mbawi yuɓude ko wona ɗum tan mi salmini omo ganduɗa woni invité o mo ganduɗa tawi hande mi yeewa tan saabu kaaliɗo dogui ko MC Toti Toti moon a salminama mi salminima ko weltanadema no fewi e arde ɗo e Pindi TV kadi ko weltade rek hande ɗo donc ko yidde wiide rek ko salminde dendagal équipe Pindi TV foof kadi yidde wiide hande mi ari mboɗomi ɗo e galle o tigui ko gorko mo guy kare kadje homo hulɗum kaajadi so guy ene heewi protocole uji da no ɗum go ɗum ko toon woni quoi parce que guy ko wuuro subalɓe donc aɗa andi subalɓe ko guerrier ji quoi tigui e subalɓe ko guerrier ji donc cubalaw ko hunde wonde ɓernde quoi donc minen ɓe foof ko hande ka dañƴo koɗo noon quoi tigui ɗum ɗon no sawi subalɓe tan hewɓe dilla ɗum noon kala subalɓe to wawi wonde kala ɓe calminami wonɓe walalde wonɓe guure kewɗe tan kala wuuro subalɓe machallah yettama jarnama no fewi hande ko dañde weltade tigui ko wona ɗum kadi ko salminde famille Mama Demba Diallo famille Aissata Mouda machallah famille Mama Demba Diallo ko so wiyama cubalago tan ɓe dilli Toti moon woni invité men hande mala andi joni joni min garoy hen Toti to gonɗoɗa eyi Toti ummi koye tourné donc bon e semaine oɗo gartumi min mbaɗe tourné dow jaam min gasni e dow jaam donc mi jooɗa ni gar mi jimami ko ɗum min gonno e dow mum mais min garoy tourné o ko gonɗa e dow mum ko hande min kaala ɗum ɗo ala hay heddere ko suttede foof haalate en calmini sehil ma mo ganduɗa o saaha machallah on jii ko waɗi ko jormo ko no yodde o neɗɗo mawɗo quoi noon tigui ɗum noon en jahan ƴeewen ko ganduɗa ko woni eɗen gandi hande min jewtide e people min goyi waɗede émission e kala saaha kono min kala ko ganduɗa ko woni hande invité mbaɗaɗo invité o min jewtide makko e alhaali ɗum ko programme ni foof kono kadi min jewtide ko ganduɗa ko tottude mon information ganduɗa ko woni musique kono kadi haalde e ko ganduɗa ko woni programme goniɗo jubinede e julde so weeli jomiraɗo hannden tan mi wiya Aliou hokkam ko ganduɗa ko woni jenggal min garte ko ganduɗa ko woni émission men tigui Toti hande noon people aji men min andi gañotake no fewi no tawno amin jewnuma amin jiiɗi kadi yewtidde ma no fewi ko foti yewtede ko no heewi fuɗɗoɗen ko mo ganduɗa noon woni faramaren mawɗo hono Wally Balago Seck eɗen gandi konko waali noon caggal noon situation kewɗi ganduɗa ene waɗi fewde mo ko wonde omo jikkodira e ɓeɓe ganduɗa woni débattu gorkati e kala saaha caggal noon t-shirt mo ganduɗa yiyanoma makko mo ɓorni ɗum e ko ganduɗa ko woni saguji ɗi kala saaha yimɓe ne mbiyamo waɗa on promotion saabino tigui noon haaluji ne keewi e nder leydi Sénégal no feewi o ganduɗa woni soirée mo yuɓɓinno e weekend oɗo ɓennuɗo ñande 3 4 ne min pininde e réseaux sociaux ji kala ko haala oɗon tan haalete no caggal noon baruji signal jeenoɗo caggal ɗi e titraji e nder won hen e journaux ji saabi le 5 lundi o yalti o holliti tigui noon o natti jabde won hen e gueɗe guila fin 2015 2016 ko tampuɗo nde tawno e kala saaha omo tuume alhaali LGBT débattu gorkati konko jokkodirani e mabɓe o wonani ɗum o ñamta kasi mabɓe te kadi o jokkodirani e mabɓe ɗum noon o yiiɗi ko ɗum gas nde tawno ko tampuɗo mo jogui ɓesgude toujours yimɓe no tampina mon hen nunoɓe ɗe nervi gara ha to galle makko no mbaɗamo attaqué no mbaɗa attaqué gardineji makko jiiloyo ko ganduɗa ko woni certificat médical gam noon wawde wiide tigui koɓe gañaɓe ɗum noon à partir d'aujourd'hui ko avocat ji makko mabɓe daro kala tumdomo ɗum ɗon mo naw ɗum e lawol holko jiiɗa e onon haala eyyi en tant que artiste kadi ko hunde nde ganduɗa hande kam so tawi a woni artiste bon a renata ko heewi tigui saabu hande Wally o wona artiste tohos hande Sénégal
ko artiste gandaɗo kadi ko artiste jiiɗaɗo kadi hande yimɓeɓe wonko ɓe jiyata e maran donc ɗum woni koɓe kalatema tigi saabu hande ayi bamma ko wuuri est ce que faami ha maayi meeɗa tumede na ko gorkete debbati donc artiste kay image donc so tawi a holliri image mo ganduɗa yimɓeɓe ne jiiruma ɗum ñande foof rek donc so ɓooyi tawi image uji gona image uji belɗi yimɓeɓe rek so ɓooyi jibintuma ko haala kadi aɗa andi artiste foof na waɗi ko ganduɗa ko ɗum ummintuma tigi na waɗi ko woni wadde créé buzz mbaɗa hunde ganduɗa aduna o foof haala hen yimɓe foof kaala hen kadi gadda projet kesso yimɓe mbatten hakkille donc so tawi kadi ko côté on donc ɗum omo wawi ɗum ƴewde banggue goɗɗo o liggoro toon so tawi kadi o liggitoke e mabɓe kadi on wawi ɗum joƴƴidde par ce que hande on wawi dañde ko ɓuuri tawi ni o liggodiraki e wiyeteɓe ko gorkete debbati saabu hande wona image joɗɗo ɗo e Sénégal donc ko rentade tan kadi vraiment ko yidde wiide rek kadi Sénégal bon kala ko mbaɗɗa ɗo so tawi yimɓeɓe kaali hen rek a renot saabu no wawi tellindema ha less quoi tigi ɗum noon ko ɗum woni conseil omo ganduɗa woni totti fewde waali wonno ko jimowo tigi ko wona ɗum so tawi waali nan ɗo woyto konkone ɓeɓe ganduɗa woni amoɓe makko hono Ahmed Thiou e Amady Badiane kam nane dumborɗi caggal noon soirée waali mo wonno organisé le 12 haaɓe gami haɓe mbaɗi dérapage on gamri ɓe ɓifdiri saabi noon ɓeɓe ganduɗa woni ONG Jamra e fedde ne wiye ande sammo jikkoyi mbaɗi ko ganduɗa plainte fewde e mabɓe wonde aɓe mbaɗa kadi promotion tan saabi tigui noon ɓe nangueno ɓe mbaɗama noon jugé ñande mardi 6 juillet oɗo 1 an de prison dont 1 mois fermé potiléral ko heddi ko source ɗum noon ko tribunal franc grand délit ɗum ɗon ɓe ndewite ko acte contre nature e ko ganduɗa ko woni wiide acte contre nature ko ɗum ɓe nanguirte o saaha kamɓe noon ɓe kucciri e ñawoɓe ɓe kolliti tigui noon wona ko ɗum wonno fanarama ɓe wadde heurte ko ganduɗa ko woni sensibilité renndo ngo eyyi ko ɗum lawol saabu hande so tawi won image uji kolata guila e sukaɓe ko yeeɓoɓe donc mi sikki so tawi yimɓeɓe jiiɗin image uji bon ɓe naweta lawol saabu oɗon gandi leydi ndi hande wonko ganduɗa enen en ganda ɗum e so tawi wonko watte ɗo e leydi ndi goto foof woppirama noon tan kadi goto foof hankadi waɗata koko weela donc so tawi kadi waali wonde mabɓe so tawi hande waali haalama ɗum kamɓe gonde waali e so tawi waali ardiɓe ɓe mbaɗi ɗum e yeeso yimɓeɓe wiyete ko waali waɗi saabu hande kadi ko artudemi e waali ha joni amanoɓemo ɓe kam ko amanoɓemo tan peut être ko contrat woni hakkude mabɓe ɓe gamanamo mais kadi ne wawi bonnandemo kanko eyyi kadi ɓen ko lawol foti nawdeɓe lawol donc ɓe yimɓe jii ɗum guila mumen donc goɗɗo kadi janggo wasa wattude koɓe mbaɗi ko saabu wona lawol wona hunde yonde quoi tigui ɗum noon joni min para people aji men min gasito koye omo ganduɗa woni Ndiaga Ndour konko gardiɗo ko ganduɗa ko miñiraɗo omo ganduɗa woni gardiɗo TFM hono Youssou Ndour konko Ndiaga Ndour noon caggal noon sorti mo El Hadji Ndiaye yaltuno ene haala wonne vol de fréquence mo TFM waɗe makko saabi tiɗi aɓe jokki ko ganduɗa ko woni enquête aji ɗi ha saabi konko Ndiaga Ndour ni o jaggama par ko ganduɗa ko woni section de mo gendarmerie mo Faidherbe kamɓe tigui noon nanguimoɗo 7 ɗum noon foof noon ko gam wadde ko ganduɗa ko woni enquête e on alhaali caggal noon no omo ganduɗa woni omo ganduɗa woni Bouba Ndour hettama konko Ndiaga Ndour konko refti hen holko kalta e on caɗele gonde hakkude TFM e 2STV min gudda people aji men eyyi TFM ko Youssou Ndour ardi ɗum to ko El Hadji Ndiaye saabu hande aɗa nana leydi ndi kam heeɓe ne mbiya ga e TFM e 2STV ko wadde hande goto foof woni hande ke yirade hoore mum hol ɓurɗo wawde goɗɗo par ce que hande so tawi a ƴeewi e téléji kewɗe hande ko ɗum woni ɗo est ce que fami donc Youssou Ndour so tawi omo ƴette image El Hadji Ndiaye eyyi mboɗo andi ɗum El Hadji Ndiaye so tawi no wawi omo wawno arde hokkamo bon walla wodanoɓe kalde so tawi kay contrat quoi mais so tawi omo ƴette image fréquence El Hadji Ndiaye rek ko usat télé El Hadji Ndiaye ko heewi est ce que fami donc El Hadji Ndiaye so tawi ɓe mbawi haaldude ɓe nandira rek par ce que hande foof ke Sénégal dal wasa wonde haala goɗɗo ko
ska fami kadi kanko Youssou Ndour hande ɓe ɓoydi Wallahi presque hande yimoɓe ɗo ɓe heewɓe guila bammalen studio 2000 guila studio 2000 kanko presque kanko joguino Youssou Ndour en hay so joga Youssou Ndour en ni presque hande kanko hecciɓi quoi omo jeeya e dariɓe ko ganduɗa ko woni réussir Youssou Ndour PS ɗum noon eɓe jewtit kaɓe frère uji eɓe jewtit ɓe nandira quoi wona haydara ko wona ɗum gotal mbiyanmi ko Ali min duttoto ganduɗa to ƴewde ko ganduɗa ko woni jengal men tan gatten min mbawa huttide invité men mbaɗanno question ngaji fewde totti gandan hol golle totti holto totti fayi e programme moon joni joni wonata tigui totti en garti totti mo ganduɗa noon hande so wiyama tan haqqillaji jaahay var totti e ko ganduɗa ko woni laba lobba totti mina je ne comprends pas totti holto ƴettito ganduɗa ɗo woni titiraji sow mum e ko yimata ko totti ko ganduɗa ko woni habbu gali totti ha joni e somuji makko ɗi ganduɗa so waɗɗum tan so waɗani heure tan ma wonko acci toon woni yerju puus yonnat totti holko woni probléme ma e somuji ma ɗi eyi somuji ko woni ko kalanɗen nane ko rek aɗa andi hande artiste a finata tan jima par ce que hande artiste ko jimata ko bindol eyyi wona arde mbaɗa studio ko belɗa par ce que hande minen min gona artiste aji tohosi hande ɓe min puɗɗima musique ko ɓooyi donc heddoto ko musique foof no waɗi haala mum kadi musique foof no waɗi to panata yimɓe eto nawata yimɓe no waɗi musique sukaɓe no waɗi musique mawɓe mo totti hande génération mo woni no waɗi musique tan mo waɗantaɓe aussi kadi musique mo waɗanta mawɓe holko addi totti e totti moon ko inde e pular totti men mi tottuma par ce que hande so tawi a ƴeewi hande mboɗomi émission min e moon donc presque émission men ni ndendi ƴettede par ce que totti moon donc min e moon donc hande totti moon sa ƴeewi koko tottata yimɓe eko fate banggue musique haala donc image bon ko ɗum firti totti moon walla totti men walla totti moon quoi bon totti jeeya ko to nguyi kare kaji kan nammaji men da nguyi jombo koole kare kaje carte nammaji tigi mi sabi nguyi naɓe kare kuubal il faut mbaɗa rab noon il faut mi jaɓa wadde ɗum rab tigi kono noon waɗ ɗum lomɗo nguyi Hafsata Abou Diop en kam Abou Diop ɗum noon mi salminima no feewi ko wiidemo totti mbete ko ganduɗa ko programme uji ma foof koto nguyi tan fuɗɗi walla ɗo e nder laamagol leydi Sénégal nde tawno ko ɗo ɓurta tawede si eyyi programme uji am no waɗi ɗi mbanmi ɗo donc guila jaltinmi album décembre 19 donc mbanmi ɗo programme mawɗo donc yimɓeɓe gaari e keewal bon kadi no waɗi projet ɗi ganduɗa mboɗo foti wattude ɗo programme mo ganduɗa ko guilay ko fate banggue décembre rawane mi wattani programme donc mami wattuɗo programme inchallah ko dewri ɗum kadi aɗa andi fuutankoɓe hande toon to leydi ma to nokkuma toon ɓurata dillude hara dillude ga taw quoi par ce que ɓen ɓurata sohludema bon ko ɗum quoi mais totti nana Mauritanie totti nana Fouta totti nana Sénégal totti nana e Afrique dal totti en jiino clip ma goto woni hettomi haalalma hettomi haalalma Fouta weeli yaade si holno jibiɗa onon son eyyi Fouta min komi ɓooyɗo yidde Fouta saabu image am min ni sa ƴeewi kam donc guila e haalam aɗa andi o kam vrai ko vrai Foutangue kadi ko Fouta ko nokku ngo jinmi donc image mo kollirmo ko image mo ganduɗa ko Foutankoɓe foof belti hen kadi ko yidde yeeyde kadi image Foutankoɓe quoi voilà Fouta weeli yaade no mbiɗa ni en jii oɗon son a waɗi hen Foutankagal ha timmi woni guilay tengaɗɗi ñantugol rewɓe ɓe tuppiɓe fulɓe yodɓe machallah gone saramayo foof yalti hen pula koko yalti mais caggal oɗon son totti ko des femmes babine Fandiaye ɓonno pantalon mbaɗe gay dissuiré mbaɗe gay zippuji les cheveux naturels uji totti e facette goɗɗo ha e dernière son ma oɗo mo jaltinɗa mbiɗa hokkam sens hokkam sens hokkam sens clip mo battinɗa wadde o eyyi hokkam sens c'est ça hokkam sens quoi eyyi hokkam sens ko son kaalo yidde kadi aɗa andi hande aduna ko yidde avant tout d' abord quoi il faut jiiɗa donc ko yidde tahat yimɓe guuri quoi bon aɗa andi rek wonko mbiyama ko totti hande nana e jeunesse o kadi sukaɓeɓe kadi souvent kadi omo mema kadi ko fate banggue ɓerɗe ɗe par ce que fami par ce que hande ko musique namdi ɗum quoi musique namdi hande
woda ko to nawɗa yimɓe kadi woda kadi to gartirɗa yimɓe quoi bon ko ɗum par ce que nana limin hokkam chance en var en habbo loɓɓa en kole makko en par ce que hande ko musique way noon quoi tigi caggal var caggal ko ganduɗa ko woni hokkam chance a yimi var mbaɗɗa classe eɗen mbawi wiide won hen rapport aji kewɗi totti holko woni hakkude ma e Baba Kana eyi aɗa andi musique ko hunde ganduɗa bon ala musique haalnam hakkude ma e Baba Kana no Baba Kana min galda probléme c'est sûr Baba Kana no mi haalante rek par ce que min mi alda e makko probléme Baba Kana kañum dañde hen probléme par ce que aɗa andi probléme woni hollum ɓe mbattade ma hakkille Baba Kana ko art ko na ko ɗum ɗo de ko danande non Baba Kana o wona danan Baba Kana ala to Baba Kana fusani hay nokku andaka hay nokku non je suis pas d'accord aɗa andi musique way noon par ce que hande Baba Kana en ɓe ngala contrat ji e nder Fouta est ce que fami ɓe dañani contrat ji e Fouta minen hande Foutankoɓe Baba Kana ma joɗoɗe Baba Kana hayso joɗima ɗo omo andi o kalanta mum go Baba Kana ala yoɓɓe mo contrat ji e Fouta o ari wona Baba Kana tan heewɓe mabɓe Baba Kana nani ko kaali ho min ɓe joɓata contrat ɓe invité ɓe ngara ɓe mbaɗne passe tan so paari ɓe kowata mais pourquoi kon probléme no waɗa hakkude mon ko wattude yimɓe hakkille ko aɗa andi wattude neɗɗo aɗa andi hande so tawi ardimaɓe tan ɓe jiɗata ko libdema te jiiɗa ka ardiɓe comme gardiɓe hande rappulaar hande min hande mbaddetemi ke advice ha eyyi mais totti moon ala totti noon aɗa andi ko jimmi ko non aɗa andi émission mine moon hoto wel non aɗan ko tawi mbaɗa haalde advice anne non si par ce que min advice mbaɗowo clip goto même pas 3 jours waɗa 1 million de vues voilà non aɗan ko tawi mbimami ɗum par ce que hande so advice omo jogui sponsor uji machallah voilà min mi ala sponsor min liggontomi ko hooram min vidéo ji mbaɗami ɗi foof ko min waɗata financé hooram min liggonto hooram mais advice a yiyat ko wayno Pindi TV ara hokka tottamo haalis est-ce que fami non si ko sponsor kalantmami mais ko ligguiɗo min premier sorti album advice en 2010 tawi ko Mauritanie min alhamdulillah machallah baɗɗo job life makko advice ko min idimo heɗede France oui advice non par ce que seede mum ko Badara Sakho on ko neɗɗo mawɗo hande jooɗiɗe France presque hande musique pulaar kanko ɓamti ɗum toon ko neɗɗo mawɗo hande toon kanko itti kaɗon haala yam kole makko nde yaltinde advice nden keɗaka France hande kole makko ɗemgal pulaar kole makko hande so tawi a nani kole makko no heeɗe partout kole makko ko international est ce que fami hande kole makko international wona Fouta tan te ñande mi haali ɗum kole makko hande no heeɗe partout koye ɗemgal pulaar est ce que fami donc hande min wonto nawmi pulaar quoi tigi est ce que fami ɗum onon hettotoɓe commentaire uji moon nan ɗon mbiyewon ko haali ko holko pamɗon non MC Mody ko woni hakkude moon MC Mody ko neɗɗam ko frère am min dañjani probléme kadi vraiment min dal sa adda yam probléme artiste ɗi ganduɗa ɓe vraiment koɓe yimɓe neɗɗi koɓe yimɓe quoi mi tawetema hande dugudemme est ce que fami ndew yaltin album o ari o waɗi kam présenté album makko o wi kam ko 5000 francs ƴettumi album o coonmi wona jaltinmi marque goto no waɗe collé makko o noddi kam téléphone o wi marque collé makko boto sohli t-shirt o waɗi commande t-shirt no yaltira 5000 francs wona o waɗi commande t-shirt pewnanmom t-shirt waɗanam indam banmi inde makko o waɗi balɗe tati nanmi o yeehi France mbimi bon t-shirt ma nan ɗo o jaabay kam mais tamit andi kadi t-shirt waddata kay France non heɗa rek mi haalama aɗa France wona haydar min hande mboɗo wawi ummade ala non wi noon non aɗandi goɗɗo France mo wawa sode t-shirt 5000 francs non mo wawi non hettoɗo ko programme non mais aɗanam mbaɗmi t-shirt o kokkumi ko fans makko mais ɗum hoto nanguima ɗum haydara non aɗa non kay haala makko tawi kam nanguirdemo o wona neɗɗo oɗon kalda quand même non min kaldata par ce que wonande dugu wat feere kalda e mo ganduɗa min kalda dugu demme ko copain wonno ko gayanam kadi ko fansam mais aɗa andi ko neɗɗo mo ganduɗa min jimmi non ko danan par ce que hande dugu demme omo jeeya haɓiniɓe hande rappulaar ko joom gonga eyyi ko joom gonga kadi omo haala gonga min ɗum boɗo yaade makko mais neɗɗo so waɗanima fodde rek est ce que a faami tin ɗum seeɗa quoi voilà min mi wata tricé quoi a faami mi haalnaɓe gonga tigi kam rappelaji fof wiyama son ma oɗon mo ganduɗa woni yerju pous yonat son oɗon kam totti yimɓe hettima ɗum no fewi min ko murtani gadimi heɗade oɗon son kono won hen rumeur uji jahanode wonde totti nagganoma hen prison ko vrai walla aɗa andi yimɓe ko haalata tan aɗa andi neɗɗo kam a wawa sohede e son eyyi sowona bon
image uji kam aɗa wawi sokkede mais son hay goto wawa sokdema e son quoi ko haallu tan toti mon waɗi son waɗi cartonné vraiment nice quoi te halpular ɗon ɓe woni ɓe gandano bombas halpular ɓe gandano musique bombas keɗoton ɗen ko américain jen ga e soirée men mais nde totti ere nde change musique o yaltini musique oɗon Fouta addi musique mumen culture waɗi hen bombas ka fami ko ɗum tawi yimɓeɓe donki famde mais après ko joni ɓe paami par ce que hande ande guila miñiraɓam woɗɓe joni nan mbaɗa son uji bombas guila MC Modi en Bawsi en woɗɓe hande so tawi ɓe cuusi wadde koɓe mbaɗata ko Bawsi joom onon ñaamaleɓe voilà hande aɗa andi mais an mi haalama aɗa andi Bawsi ay an non non an e Bawsi non min jiiɗa mais non somoji amin nanday min mi yeehi Fouta kala jimɗo bone noon ɓe mbiyata ko toti mon par ce que ko jayen Fouta ko an yimi ñaama leydi an yimi caga yagal man da fof koɓe kalata ko mbimi ɓe gueɗel gotel jimmi haalan ɗon de ay min to jiiton kam ɗo min mi yimata bone min comme jimɗam ɗi fof yerji pousse kam ko bone non yerji pousse wona bone est ce que fami kole makko aɗa andi yerji pousse e yerji pousse mi haala banggue aɗa andi somi tawi mi haalama banggue kole makko titre ko kole makko no nawi banggue yidde woni hakkude yimɓe ɗiɗo goo ɓe poti ko kolodirɗe ɓe poti ko yiɗidirɗe ɓe poti ko jaggodirɗe ɓe poti ko wonnodirde sen paɗi on parti quoi kole makko est ce que fami yerɓe pousse so tawi a yi bombas jiita ko souvent neɗɗo o ƴuroni neɗɗo waɗa caggal no ama bombas est ce que fami jonko sa ƴi o wayratino jerƴowomo ni est ce que fami mais yerɓidemo nde wona banggue bandiyagal ko banggue gamri quoi pour hollude yimɓeɓe affaire o ko bombas ko gamri wona bandiyagal min mi yeehi ɗo Matam ɓe invite kam ɗum ɗo no wiyata kadi équipe goto juyatno mais ne jettimde nanmi ko supporteur uji mbaɗa kole makko yerɓi pousse yonna nder mais ko balnata wona bandiyagal aɗen affaire o bonani yimɓeɓe bonnitto ɗum mais neɗɗo kadi kala to nawɗa ko toon tan mais parfois la yiye critique aji ɗi boɗiyo mais heeɓe joni mbaɗi comprendre paami min mi yimata bone heddoto ko noon neɗɗo so jodde mami holle ko jimami ko woni hollum mais ay wonni wati walla yimde ga ay wonen bonoji non min kala jimɗo bone noon gande wona toti mon de min mi yimata bone min jimami tan koko welata yimɓe voilà mais bone ga mi yimata ɗum totti holko fatti e ko ganduɗa ko woni projet ji ma holko ganduɗa ɗum e holko woni yeeso eyi projet jam donc bon mi yaltini album o woni ɗo donc album nda bandam mi waɗani hen photam noon par ce que hande totti image oɗon gandi wadde album waɗa photo mum ko mo andaka quoi mais hande kam bon totti mon wona majjat totti mon ko neɗɗo mo ganduɗa bon na anda album o mbaɗimi hen ko écouteur bon écouteur ko firti ko heɗo donc ko son ko yaltinta son quoi avec 14 son woni hen tigui holko faɗa walla waɗa préparé deuxième album walla eyi no actuellement ni mi wonani tawi album actuellement ni mboɗo foti wadde vidéo ji ɗi ganduɗa mboɗo foti ɗum wadde Fouta donc key tourné vidéo ji min gonata bon ko faade banggue album o min jaltini vidéo ji tout ça quoi est ce que min mbawi fadde mbadda e ko ganduɗa ko woni dio e won hen e artiste ɓe eyi min mboɗo dio ji artiste aɗani hande artiste ji eɓe kewi faaru quoi souvent ko sukaɓe tohosɓe yiɗat ɓe aroɓe yamɓe pour jiɗa waddude hen featuring bon mi ƴeewa waddude mabɓe featuring quoi mais mi yiila heta waddude artiste aji mawɗi ɗi featuring quoi ko ɗon tigui calmintumi Moustique mon frère à moi mi salminimo no feewi mi juurimo mi salmini Destin ɗum noon ko widema mbaɗnami featuring tokos tan walla wajiɓe holto tolniɗa mi anda taw ko mbiyata ko nan ɗon walla mi wannaɓe acapella quoi acapella tokoset weliyade Fouta weliyade Fouta leydi julɓe seremɓe am waliyaɓe weliyade Fouta weliyade ɗo woni émission mine moon o ko totti moon e Fatimata Ndiaye ko minene moon hande ɗo ha weeta ko minene moon donc commentaire uji noon yo gar ha wuula mais noon respect ɗum ɗon ko noon tigui machallah ene wayno émission men ne waɗi signalé gasi ha laaɓi ha wiccere holko jiɗɗa ɓeydude hen haade min guddude eyi ɓeydude hen ko fate banggue ma an kam so woto ɓeyda ko an ɓeydanmi quoi saabu an aɗa weeli quoi no wawi ɓe bon ko jarnadema cikkumi kam hankkadi en pandima gasnude quoi ko jarnadema no fewi kadi yidde wiide émission ma o ko émission baɗɗo nafoore hande émission hande bon pindinowo wona émission tan ko émission
kaalawo ko faade banggue ɓamtare Sénégal ko faade banggue hokkude miijoji par ce que hande wonko jiita sigil ma no waɗa walla goɗɗo ene waɗa so joƴƴo so tawi ari a haalni a namdima kamen goto fof en haalde ɗum foof ko yidde warde haala guila haaluji baɗoji par ce que fami donc ko weltanademi no fewi Allah nawɗomi yeeso kadi Pin TV e weltanademi kawam Abou donc mi sikki kanko woni ɗo wona Abou Diop voilà ko kawam bon ko weltanademi kadi équipement caméra manuji maɗi koɓe yontaɓe noon e caméra ji ma tigi toto info musique o mo ganduɗa woni noon Demba Guissé yaltini clip makko oɗon mo ganduɗa fajatno hakkude makko e Bammal taw yimi ko nene ɗum ɗon ko le 5 wonno tigui semaine oɗo début semaine o ɗum noon jeehe jiiɓa on clip no fewi kono kadi eɗen gandi mi salmini o mo ganduɗa woni Yaye Mbaye Guido bawɗo yidde Yaye Jamala Guissal wone ma ɓi mun o mo ganduɗa woni Cheikh Tidiane Modou Mbaye mon frère mon ami je te fais un gros coucou depuis France ɗum noon konko Yaye Mbaye noon o saaha omo waɗa préparé ko ganduɗa ko woni soirée makko deuxième jour de la fête tabaski oɗo ɗum ko wonta koto Kaheydi Dimbe Dioro Samme Nayo ɗum noon jeehe e kewal e pewol to ganduɗa woni to Kaheydi ɗum noon omo ganduɗa woni Tidiane Dikkiri Sow woni invité d'honneur o e hewɓe ɗum noon hoto mbaɗe raté on soirée ko wiide tan eɗen goyi wadde lire ko ganduɗa ko woni commentaire uji ɓe ganduɗa nane to page men nan to ganduɗa to woni to Pindi TV nana jeeɓa kono no mbaɗa commentaire e kala saaha ɓe mbattini toti ko fondirde min adi wadde commentaire o mo ganduɗa woni Ousmane Mbodj wi ko min woni premiére temi yiɗa probléme ɗum noon mi anda noon holno e mbaɗante o mo ganduɗa noon woni Salif Ba salminama no fewi o juurama je suis fier de vous wi ɗum ko Djiby Ka ɗum noon Pindi TV o yeeso e caggal yeeso tan ɗum noon omo ganduɗa woni Hammadi Mbaw on wi noon vraiment machallah min e moon c'est agréable bonne continuation ko ɗum tigui machallah omo ganduɗa kadi woni Oumou li kadi commentaire makko machallah ene mantini no fewi Alassane Ndiaye konko kadi pareil o wi noon ko Suisse gonmi konko Alassane Ndiaye ko ɗum o wi ko Suisse woni o wi noon du courage mais avant tout no omo ganduɗa woni Fa Ndiaye c'est trop belle mi jaɓani ɗum de mi yooɗani non woori mi yooɗani ëpputode ɗum noon ceerno Ly merci wayno tan min guddo émission men gasi eyyi ko weltanade Sigilam Boys o donc ko artiste kanko ne omon ara o woni kay Fouta Mélodie wonno emin jogui label goto gonɗo Fouta Mélodie donc gonɗo Wokam ɗo no wiye Fouta Mélodie studio ɗum ko labelam ko min jogui ko wayno Boys o en donc kanko ko artiste mo ganduɗa minen gardi ɗo kadi ko weltanadem no fewi kadi e weltanadem an Fan Ndiaye kadi dernière question tan à part musique o ka coiffeuse eyyi actuellement e julde nde holno mbaɗita préparé ok eyyi aɗa andi hankkadi mboɗo wone komi coiffeur mais actuellement ni hankkadi aɗa andi e musique o temps o no manque hokkudemi e wawde labde quoi bon a arat gona e labde yimɓeɓe gara est ce que fami jiiɗa foddade ma est ce que fami yimɓeɓe gara mbatti waddemi dérange quoi e côté laɓɓogol quoi donc mi dartini ɗum donc won booƴi ɗi joguimi kamɓe keede banggue laɓɓogol donc joni kalis o nana nata non e machallah kalis o nana nata après pecca kam hen kalis o nana nata ɗum noon bandiraɓe émission gasi ha laaɓi ha 8h en calmini omo ganduɗa woni Bira Diallo gorko mo kay to ganduɗa woni to ganduɗa woni to Bakel ɗum noon Bira merci beaucoup depuis France salminama no fewi en calmini noon équipe technique o fo merci totti e disponible foof e sehilma ɗum noon woni caméra o mo ganduɗa woni Ndeye Fatou mo ganduɗa woni Madame Sall Ali Fall en calmini Samba Diop en matti kamɓe kala e kuuɓal en calmini Thiadɓe Wala Amadou en eɓe dari no fewi ko ganduɗa ko woni image uji ɗi e caméra ɗi ha laaɓa on jarama onon kala e kuuɓal kala ko ngakke haalka en ñaguima yafuya ha prochaine émission so weeli jomiraɗo